Bismillahirrahmanirrahim. Teyam dire capannayi ko amin ya rabbal alamin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wudira wazifa wona tagede joni. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Seydi Ba. Maşallah. Seydi Ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Hawde saha ceerno fati galle machallah en ceerni ceerno Silimani Sarif Silimani Diallo to Koundar. Alhamdulillah rabbil alamin machallah en nder Daka hay en badde makko yewtere wonde fayida Daka makko to machallah bawɗo sawtu machallah hawde arabi. Alhamdulillah rabbil alamin. nan jatto bowol to duusen ceerno inchallah ha yetti o gartu dekken gole ɗe duusa e nder duusa. Alhamdulillah rabbil alamin. sano koye toɓo wona no hanki ni toɓo wona hande subaka machallah toɓo wona guila tan jamma ha weeti inde kata ko subaka he toɓɓi. Alhamdulillah rabbil alamin.
alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jii machallah guila hanki faade hannde koye ndiyam wona koye tooɓo wona alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah on jii galle ceerno machallah ndi dental alhamdulillah ɗon ko weltare no feewi kono kadi ko ɓeydare oɗo saha ndiyam ari no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin on kadi kam awri yonti inchallahu mawla guese ɗen kam jonti inchallahu mawla ji machallah no ceerno ara joni inchallah men duuso e nder duuso no wowi wade kala subaka alhamdulillah rabbil alamin jettidi nangal bandiraɓe kala en jarniɓe no fewi no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin en jetti dental ngal wonɓe toon to leydi Amérique kam fof jetta ɓe jarnaɓe no fewi no fewi kala e saago kolliren wonde ɓe jeeɓa duuso ceerno kala subaka ɓe tan weltare mawde non so ɓe beltima enen kadi en beltima ko musidmen mbiyeteɗo Dawda Dia to Amérique legal maire de Jeeya machallah o joni weltare makko no fewi jarama no fewi nen kadi Alaji Oumar ɗo leydi Amérique ɓe jaa no fewi nen kadi Baye Dieng leydi Amérique jettiɓe kamɓe kala en jarniɓe han hannirta ni nen kadi Dra Demba Kekuta machallah jettiɓe kamɓe kala Amady Tidiani Niang legal Charab abde ko jooɗi nan kadi Bocar Thiam mo da ko ɓi Alhaji Alpha Thiam leydi Amérique en jettiɓe kamɓe kala en jarniɓe kamɓe wona kamɓe kala keɓɗen nanngude inɗumen eɓen keɓani nanngude inɗumen fof tan machallah en jettiɓe en jarniɓe han hannirta ni hannde o video men hannde kamɓe dendagal dental ngal wonɓe toon to leydi Amérique hannde oɗo men video hannde duuso ceerno oɗo men ñalawma alarba en hawre sappo lewru men juin noon hawre sappo lewru korse banggue pular taw ñalɗi nogas jeegom alhamdulillah en jettiɓe kamɓe kala en jarniɓe hano hannirta ni dendagal dental ngal kala to to leydi Amérique rewɓe worɓe sukaɓe mabɓe fo jettama jarnama hano hannirta ni alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ceerno Siraji An machallah ceerno Hamme Keɓe machallah hande ko oto makko o jooli hande machallah alhamdulillah yeeɓi koɓe Nangue TV ɗum noon ho ceerno feeña joni en jii ceerno Abdou Jabbar ceerno machallah ganduɗa ko kara ceerno woni alhamdulillah rabbil alamin oto ceerno feeña joni alhamdulillah rabbil alamin fuɗɗima nande dande Ceen Ba ceerno Amadou Ndiaye alhamdulillah ko ina dande makko alhamdulillah rabbil alamin dendagal wonɓe to leydi Gabon leydi France Belgique Côte d'Ivoire Cameroun Mauritanie Mali Gambie machallah Guinée dendagal leyɗeɗe kala machallah ha leydi Sénégal to Nangue TV yeɓete ha cengui duuso ceerno kamɓe fof en jettiɓe en jarniɓe ha hande on mbiɗen ni hande ko Amérique naɓe en jii hande oɗon vidéo machallah duuso ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah en jetti kamɓe kala ɓe keɓe nanngu inɗumen eɓen keɓani nanngude inɗumen fof tan en jetti en jaari dental ngal fof toon to leydi Amérique ceerno ari ba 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 alhamdulillah rabbil alamin no ceerno Fati galle enen en duttoto nder juma to ceerno Ibrahima ceerno e dental ngal nani toon gila inɗel ɗi joom ha joni ha juurade ceerno mawɗo kanko kadi o duuse kadi ha galle ceerno inchallahu mawla ɗum noon yiɓen koɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partage mbaɗe abonné no moƴƴi machallah wonɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗa abonné no moƴƴi e nder chaîne o alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah en naati nder jumaga gam jokkude golle ɗe ceerno Ibou Oumar ceerno e dental ngal alhamdulillah o saha koye inɗeli he wona oɗo saaha indede mum rokkede alhamdulillah rabbil alamin wade salatul fatiha duwaw boto inɗeli ɗi joom haajuje amin ya rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima
ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu gargo ceerno Ibn Umar ceerno am ceerno Abdoul Hayi Diallo alhamdulillah alamin gandi ziyara subalɓe goɗo wadde kala hitande caggal taski waɗira ko dimanche garo so Allah hollam ɗo jaaɓi inchallah dimanche garoɗo wonata ziyara subalɓe inchallah nde wutedungo Madina Gounass donde galaji Souleymane Sarr ɗo reddata alhamdulillah alamin inchallah amin alhamdulillah rabbil alamin juurama machallah juurama ceerno men mawɗo koɗama juuɗe yirmodirde yafodirde yani gonɗo mukkiɗen hoore alhamdulillah ceerno Abdoul Hayi Diallo ceerno Ibn Umar ceerno alhamdulillah ba ba alhamdulillah machallah alhamdulillah Seydi Ba machallah ceerno Ibn Umar ceerno alhamdulillah alamin machallah machallah alhamdulillah alamin Kalidou Thiam manda ko mawnum Alpha Thiam koye wadde oto mum o ceerno jooɗa hen alhamdulillah mi heewi ndiyam alhamdulillah mi oto machallah Seydi Ba alhamdulillah alamin machallah skay alhamdulillah jarama de jiidantal ngal alhamdulillah
alhamdulillah baba tay ñang machallah to horndolde am ni no feewi machallah alhamdulillah machallah ali to cham ske alhamdulillah Ceerno Ibnu Umar Ceerno alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah Ceerno Ibnu Umar Ceerno machallah alhamdulillah machallah ske den tangere min ya rabbal alamin machallah alhamdulillah yeɓi hankoɓe Nangue TV en garde duuso ha ɗo nder galle ceerno ɗo alhamdulillah alamin woywade galle subaka alhamdulillah alamin en jetti bandiraɓe kala en jardiɓe no fewi no fewi en jettitangal leydi Amérique dentalngal tawetegal toon kamɓe foof machallah en jettiɓe jarniɓe han hannirta ni Allah taɓe kulliri wonde eɓe jeeɓa duuso ceerno jogui hen weltare mawde o yiiɓe kono Madina ɓe gondini yiide ceerno kala subaka yiide dentalngal kala subaka walla hen weltare mawɗen no fewi no fewi alhamdulillah alhamdulillah ba won nangoɓe lawol senama tichani alhamdulillah no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodira nanggodiren yiiɗen bande ko jiganda hoorema en jetti dendagal bandiraɓe kala jarniɓe ga e wuuro teddugo Madina Gounass ko jaam tan woni ga jaam tan ga fini ga alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin jaam ɓolo woni ga ceerno nayi jaam dentalngal nayi jaam alhamdulillah foof nayi jaam alhamdulillah alamin en jetti fof en jarni fof doke bandiraɓe aadi ha janggo kadi inchallahu mawla